adduma ko tedduɓe a wawa yejjude min e teddugal a wawa yejjude min e social a wawa yejjude min e développement ɗum noon amin mbima bisimilla e inde jeunesse Hamady Hounare foof oɗon jarlo oɗon jaafo allahuma salli ala seydina mouhammad ko neɗɗo joguiɗo vision ko neɗɗo joguiɗo programme ko neɗɗo joguiɗo ganduɗa haqqille joguiɗo miijo to yiiɗi ummi to yiiɗi faade ko on neɗɗo jari rewde ko on neɗɗo jari gummoɗa ndewa e makko ndenda e makko jaada e makko ha wawa ɓamtude ko makko mbawa ɓamtorde ko maɗa hollumi ko ganduɗa e dow min min kolluma komin goni winan foti par ce que woni woni politique a tinna kam mi tinma ni tan wayi kadi ɗo sa ari ɗo koye wuuro ma garɗani kaw wiiri ni bandiraɓe Hamady Hounare naɓe mi salmini on goto e moɗon kala e inde mum e yettode muɗum emin jetta Allah emin jetta on emin jetta dendagal Hamady Hounare naɓe e dendagal ɓiɓɓe wonɓe e diwan o foof emin calmina on emin jaara on saabu so haala Allah a jarama ko an tudete ko an tudete a jarama a jarama eyyi mention spécial Thiam emin calmina mawɗo amen musidɗo amen ceerno mo Haaji Diaw voilà so haala Allah vraiment min beltanima on min gari ɗo henne hannde addi min ɗo henne wona hay meeting kono Allah e Hounare naɓe yidde min ɓe kolliri wonde kamɓe min mbaɗa meeting koɓe waɗoɓe meeting min mbasa wadde meeting koɓe waɗoɓe meeting ɗum woni koɓe mbaɗi ɗo henne hannde ko jillu ngu saabi ɗum tan ko yaade ittodirde kumpa e bandiraɓe ɓe saabu wonɓe ganduɗa ene nana Amadou Ly e sawtol e groupe aji WhatsApp walla ene jiiya ayaw mum walla natal mum e photo ji e koɓe enda wiide meeɗa yiidema guite guite ko yaade nadde e diwanuji ɗi nadde e guure ɗe yewtidde yimɓe ɓe haalandeɓe holko woni Yeesal en marche woni lande politique momin darni pour yaade e élection ji ɗi haalandeɓe holgonɗo Amadou Ly haalandeɓe hol wonɓe yaadiɓe Amadou Ly haalandeɓe holko woni yiyande Amadou Ly e Yeesal en marche holɗo ɓe jiiɗi farnude leydi ndi holɗo ɓe jiiɗi yettinde leydi ndi ɗum wonno koyɗe amen ɗe ɗum noon somin gari ɗo min tawi hen ɗum ɗo yanti hen ko encore une fois weltade mawde emin jogui noon wutteji kewɗi emin jogui wutte dawrugol woni wutte politique emin jogui wutte entrepreneuriat woni jogade galle gollorɗo aɗa Allah ne ardinma hen emin jogui wutte wonde tan neɗɗo sénégalais citoyen sénégalais joom yiyande muɗum joom miijo muɗum ene yiiɗi haalde ɗum e nder leydi ndi komin nannguɗo so tawi aɗa yiiɗi fewnude hunde Allah andi ko wuro ma Allah andi ko leegal ma Allah andi ko diwan ma Allah andi ko leydi ma saɗa yiiɗi fewnude ɗum koma ganda koma gardina peeje koma gardina haqqilantagal so tawi aɗa yiiɗi andude koma jangga kala mo janggani ala humpito e aduna o wawa fewnude haqqille tan yonani haqqille tan yonani nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam e hoore muɗum wi en jeehe ɗaɓɓoyega ndal hayso ko on jahata ha Chine ɗum yoni en e yeru ɗum yoni en e engagement ɗum tagui minen e golle ɗe min mbaɗata ɗe min gardini hen ko wadde feere no min pindiniri yimɓeɓe wiideɓe so tawi eɗen jiiɗi fewnude so tawi eɗen jiiɗi gollade so tawi eɗen jiiɗi gasnude ko jiɗɗen ko jiɗanɗen koye men ko banggue ɓamtare e banggue yaajede il faut ko gardinen jangde en kaali ɗo henne ko heewi
min nani ko haala ɗo ko ɗo banggue caɗele responsable généraux ji ɗi haali ɗo henne ko banggue golle mawɗo meɗen battindiɗo haalde mo sikki tom juwani ko ñaga o yettete o haali ko fate sport culture kono arti kadi e banggue golle sukaɓeɓe woodi kayitaji ɗi min toti on e nder kayitaji emin bindi hen so tawi a yiiɗi wiide e konngol gotol holko woni caɗele sénégal foof mais taw koye konngol gotol tan kalata ɗum min mbi ko probléme foof ko emploi woni golle probléme sénégal foof ko emploi woni yo yimɓe dañɗo tampi yo yimɓe dañɗo golli ha tenki noon e sukaɓe sa ƴeewi ngal ɗo dental gol ngal ɗo henne ko sukaɓe ɓuuri hen hewde hande leydi sénégal kala temedere yimɓe ɓe ƴettuɗa kettoɗe ko kalanmi ko kala temedere yimɓe ɓe ƴettuɗa capanɗe jeeɗiɗi e jeegomo koɓe sukaɓe ɓe ganduɗa hende duuɓi mabɓe capantati e joyi timman taw 76% de la population sénégalaise a moins de 35 ans ɗum noon aɗa wawi ƴewrude ɗum guite ɗiɗi e hen banggue ko ɗum chance ko ɗum opportunité saabu suka kañum woni doole kañum woni baawal kañum woni coftal kañum woni golle kono kadi so golle ngala ɗo ɗen doole mbawi hutorede ɗum ko bombe wontata ko ɗum saabi jiiɗen ɗo henne saaha foof nde situation leydi ndi ɗeɓi wulde seeɗa sukaɓe ne jeeya hen saabu ko loobre wonde e mabɓe ko haaɓede wonde e mabɓe ko tampere wonde e mabɓe eɓe jooɗi ɓe ngala ɗo ɓe kuccini ɗum kala ɗo occasion ɓe kokka pour yaltinde ɗum ɓe jaltinta ɗum an ɓuuri andude wonde massage janano yaltinani hay goto bedda won goɗɗum ko woni caggal sukaɓe yaltuɓe ɓe yaltini ɗumen wasde jogade hunde koɓe mbawi soynade ko ganduɗa eɓe cikki eɓe mbawi jagguitade hen pour wawde jogade yakar e avenir o ko ɗum tan jagguiɓe wona goɗɗum mi haalani on ko kalanmi ko wona saabu eɗen jooɗi walla mbaɗa nani oɗon kaali mbaɗa rutti hen pour ƴewde hutorade ko kalɗon ko hunde nde min bindi déjà e kayitaji son gudditi kayitaji mon taw emin bindi hen wonde probléme sénégal foof d'abord c'est la création d'emploi min dutti min mbi wonde so tawi aɗa yiiɗi ardade kala jiɗɗo ardade o jogoto yiyande saabu sa ala yiyande a wawa haalande yimɓe holɗo jiɗɗa faadode men mi yiyani holko wonata aɗa dalilu aɗa ɗowaɓe mi yiyani kala mo jiɗɗa ene yiiɗi ardade woni association woni légal woni wuuro woni komi anda wiide so wona a banggue aada ɗo banggue wuuro so tawi kay ko woote yimɓe ene cuuɓo sa haalanani yimɓe ɗo jiɗɗa nawde ɗumen a yiyataɓe ɗum tagui emin darta lefol laamu min giɗi wadde ko yaade ƴewtade e andude leydi ndi holko woni caɗele muɗum e dow ɗum ɗon min mbi ko ɗum woni yiyande amen pour safrude caɗele leydi ndi mi wi on wonde caɗele ɗe ko création d' emploi woni golle min dutti min mbi wonde yiyande amen pour wawde safrude ɗum ɗon ko tafde leydi ndi ganduɗa ene ardini peeje e haqqilantagal pour wawde darnude galleji gollorɗe taw emin jowito e ɓiɓɓe leydi sénégal ko dande wotere walla ko konngol gotol kono ngol konngol sa ƴeewi e ɗum e ngol soomi ko heewi min mbi mi refto ɗum en français ene winda e komin totti on ko min mbi on veut bâtir un état stratège et entrepreneur qui s'appuie sur son secteur privé national firti ko min jiiɗi ko maade walla tafde walla darnude leydi ndi ganduɗa ardini ko peeje e haqqilantagal pour wawde darnude galleji gollorɗe ɗi ganduɗa henne taw min jowiti woni joguiɗen ɗin galleji ko ɓiɓɓe leydi sénégal saabu so tawi a joguima galleji gollorɗe ɗe ganduɗa henne jogui ɗum ko jambureɓe ɓe gona ɓiɓɓe leydi sénégal gartam ɗam foof ko caggal leydi fayi on paami min mbi noon ɗum ne kadi holno gasirta c'est à dire holno mbaɗeten ha mbaɗen créé woni mbaɗen ɗin ɗon galleji ɗi kalten saabu wona gueɗal laamu ene hokka yimɓe golle ɗum wona gueɗal laamu gueɗal laamu ko wadde feere no yimɓe ɓe ganduɗa hene ko darnoɓe galleji gollorɗe mbawi gollorade saabu ko kamɓe gandi holno ɗum waɗirte le rôle de l'état c'est de créer les conditions pour que justement les entrepreneurs woni yimɓe ɓe ganduɗa ko hasanteɓe ko parɓe pour ƴettude kalisaji mumen ene nanna ɗum e nder investissement ji e golle pour darnude galleji gollorɗe ɗum ɗon
ko ɗum woni rôle état ko wadde feere no ɓe mbemninirta ɓe golle ɗe e nder ɗum ɗon aɗa wawi wadde ko heewi kono minen min nangi naam sénégal hande sénégal yimɓe ne kaala pétrole hande sénégal yimɓe ne kaala gaz hande sénégal yimɓe ne kaala minerai ji hande sénégal yimɓe ne kaala or hande sénégal yimɓe ne kaala kono ko yimɓe keddi haalde e sénégal taw ko kañum woni afo ngalu e ngaluuji ɗi mbawɗen dañde fof ko ndema ka awo ngo e gaynaka ka kala mo haalani ɗum ɗon yiiɗa gollade sénégal allah jarama on jarama eno jaɓɓori ɗon min beltima eno koɗori ɗon min beltima eno kaldirɗon e amen no jewtiɗirɗon e amen allah tan woni bawɗo yoɓde on minen min mbawa yoɓde on